Mansour Hall Yiiro Yaaro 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 Précédemment. Gurdam ko mus fof mayde ɓur musde neɗɗo andi tan wuuri kon miiji moƴƴinani mayde a anda ko tawoyta woni tolninoɓe ɗo tolniɗa ɗo hande jeehi goppimam ɗo won jibinaɓe keɓani duuɓi ma jeehi mara yafnoma giɗo miɗa yafnoma mi waɗi ko mi yewtidani e ma sa yi mi haaldani ɗum e ma sen kaaldine en pamodirta mangu naati mi natti jogade yakar e o armo gonmi ɗo e Sénégal ko ɗum addani mi ƴettude laana faade Europe hay jomtinani mi ñaagima sa jangi batako andin joom mi yihi maɗa ñaagi on duwawo au revoir Khadija je t'aime tu resteras toujours dans mon cœur joom sa yi noddumami ɗo yana ko affaire Seydou tax mo noddumami parce que Seydou komi jaaro galle maɓɓe hanki mi tawanima ɗon koddidoma ko itti lettre totti kam o holli kam konko dal ko jaaɗo voyage dal ko jaaɗo e laaɗe he wiɗa ko Dangale gila jaaɗa ha joni made yenna ni hakkilem woni remani ko noon hakkille ma woni reem ɗum made yenna ɗum sabi ɗum ɗo made andi tan somi tottima mami yiitu ɗum ba ɗum woni souvenir hakkunde amen rugi jam waale garnomi ko waynademo mbeɗa yaha Fouta e mamma Ablaye jibindo nene ma komi joguiɗo e mum haaju mi leelata noon heccenki nenam hande tanam mami sabu Allah komi ñaaguiɗoma kalana kam janggo so tawi wonɓe jiidu mi yumma e baba mami mi anda koye jamma gonmi mi anda koye ñalawma gonmi mi ñagorimama sabu Allah haalanam a waɗi perturbé viom ko an haɗi viom welde ko an haɗimi wonde neɗɗo Yiiro Yaaro Yiiro Yaaro mbiɗa antani gorko no woodi onon mami kam ko holko heɓɗum si ombo wuuri mais min holko mbaɗmi Allah holko gonmi e nder famille wam wona yumma wona mawniraɗo wona miñiraɗo pourquoi somi ummima e ɗum ɗo tan mi yana e ɗum ɗa walla min kono jibinirami ni woni ko fewani subhanallah goti wi noon ala jibiniraɗo no fewani yimɓe fof garkin gon tigguji in laaɓi cer goti wi noon sa yite won ko may mami so waɗi ni won ko saabi kono a ñamin fadam fewnan ma ko ñamɗa somo ari jokkiten yewtere men holko woni caɗele Saydou ha ina yaha e laaɓi ɗum non woni ko haw kam ko hen par ce que toujours somin kalda tout le temps wiyata kam aduna ma hoto heññire hen haydara kala ko jiiɗa ko seesi dekete ɗum fof puntugol gonno kala binoɗen ko waɗi ko ɗo en wonno e hakkilo wallahi mi yedduma affaire o en bettima ha ɗon wawa hadde
joni noon wona ɗum wojima a humpitima tawi o yettima walla o yettaki kamɓe so somi jeehi kam tan mbawa noddudema an a wawata noddudeɓe te ha joni mi heɓan appel makko nani may makko tan o yi heelaɗe te o waynata hay goto affaire o en hawimi sah min seydi no foti miijirade ngoɗon miijo e hoɗum foti muusi Seydou ha Seydou en ƴetta laaɗi en yaha Europe nani min ɗum tan hawimi te betti kam quoi joni avec laaɗe ɗe saɗa yaha no foti joɓata ha no foti joɓata sa waɗan 300 000 e ma wat 400 kay 300 000 400 000 300 000 sa waɗino ɗum ɗo taɓa a sikki a dañtano commerce to nannguɗa pourquoi oɗon ƴetta 300 000 oɗon mbaɗa ɗum e laaɗe ɗe pour ɗannade mate on mbawa gonɗinde e koye mon neɗɗo no wawi wonde e leydi mum liggo hen e waɗira départ ujunnaji 2 walla ujunere ga hatta yalta hen joni so o yeehi kanko o janggani musique o yaltinani hay single goto bom saka o heftiniri ɗum joni so yeehi toon ko liggoto o reman walla o yahat omo itta pomme omo itta banane joni noon so tawi a yeehi toon aɗa remne so yeehino Fouta men ɗo rematano ɗon fatat walla so campagne soble ari so remi soble e 300 000 makko a sikka o dañatano soble o yeehiya pourquoi oɗon ƴetti hakkillaji mon tan oɗon mbaɗe yaade Europe elle mataw son jahan toon on pirtata joni noon avec lana neɗɗo jolo hen ɗaminoma yettoyo firta joni so ma e lawol noon no foti sagataɓe maaye e ɗeɗo laaɗe holko ɓe ɓeydani leydi ndi wona basa kamɓe koɓe ndirontono dañde ko ɓe dañi holto ɓe ɗacci yumiraɓe maɓɓe holno ɓe ɗacciri ɓe Diom j'espère que ɗum ala e hoore ma de wona ɗum woni aduna de min mbaɗi sikki tan wonko natte makko ɗum ɗo kam hay sa jaɓi a yoɓine sa yeehi ha yettima nde ɗo tufde a daari ngel ɗo leggel kayoyle dow ndiyam e o geeji no wayi hewde ndiyam ni mbiya aɗa ɗannodo hen de métre de kilométre aɗa yaha aɗa ɗanno nder ala ko nanguma dow ala ɗo nangte la ilaha illallah ay way ko heeɓi Seydou Pam ha ina yaha ɗe laaɗe ne wartoyo ɗum ko wartade mon Dieu quelle journée Ça va? Sama wim ɓinen ɗo a jaɓtade Ko mbiɗa ko? Lentale ma? si omon ɗo Holko addima toon mbar ko jam? ndeketani kin woori Eyo omo wuuri ko Fouta wonno. min meeɗa tinde ɗum Ko mbiɗa ko? si mi meeɗa tinde ɗum ɗon mais en tout cas mbema walla de Caggal Allah an tan kolimi hen. omi yurmini No jiɗmi ko ya wallam hen no feewi. si namni ballal no feewi bon on yurmini no feewi dal omon rondi probléme aji ɗi tan hay goto anda ko nanda Oui. Rogi. Allô? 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 Ka jeewaɗ nder mat ay de kom garɗo pour walludema
ala ko mbaɗam ko heewani anndi wo tampin hoore ma non an kam mama yam ko poɗɗo wallude non aɗen min kom jiɗɗo wayde nature ko mbaɗam ko heewani rugi a yes ma ngo hay mbo yima no anndi yes ma ngo wonko haalata rugi jaɓor allah mi haalni noon mbeɗa haltanma ɗum rugi met so allah fawim ɗum e aduna waykin debbo cowiɗo ko jambat addan reedu ndu rufti wonko français wiyata ko avorté cowiɗo fof in ñaagui allah jibinde jaam mbeɗa haal mbeɗa haalta muñir allah ay aduna o sa wi kala ko hulɓinma walla ko hawma doga sa renaki ɗo welat ɗo a tawetaki ɗum te ɗeɗum metti waɗed rongé e nder ma bonnuma ha waɗ manifesté boowal hay dar jaran ɗum e aduna rugi mbeɗa yiiɗe hannde nanna kam jaɓna kam ko kalnanmami ko mi haalti rugi woto hul mbeɗen caggal ma mbeɗen yeesma mbeɗen caggal ma inchallah Kange Fouta ko leydi waalo ndi kange meɗen ko leydi jeeri ndi hoolaare nde nane ɓuri fawru kange layla kange Fouta ko leydi waalo ndi kange meɗen ko leydi jeeri ndi hoolaare nde nane mama aha famanya beye ah debe soma aha ay baden ya ah debe soma baden ndano baden ye kokoriko miya bele ko kokoriko miya bele ko kokoriko miya bele ko
kokoriko miyabele ko kokoriko miyabele ko Ablaye No. min de addi kam ɗo tan ko jogade caɗele hakkunde mi rugi emin gonduno jamma jam hende bumɗo ala fof komi waɗananimo so tawi koye janggoyde kala ko yiɗi ha hankadi machallah wonɗo dangti kono joni rugi mi yiwrata ɗum ñaamo mi yiwrata ɗum nano rugi joni huccite yam wi kam so tawi ka koccudomi haalanam walla so tawi komi baddomo adopté Oɗo woy haala hande wa adopté o wi beele komi baddomo adopté woni sukaɓe ɓe ganduɗani yummumen jibinte maaya walla neɗɗo werlo biyum rendine waɗa e galle ne yooɓe joni an so tawi ala biddo ƴettoya hen neha o wi beele konko ko noon mbanmomo min dal rugi min dal ko bayloridomi carrément hay ñamde galle he joni o ñamata walla o fina tan o ñanto o yalta galle hay waynade waynatako meɗe haaɓi dal meɗe haaɓi te kadi sa yi garmi ɗo meɗe haalde e ma ɗum ɗon ko neɗɗo so yi ha anda to fayi yo artu ɗo ummino min so wona dewgal ni endam nen hakkude men te dewgal kadi ɗo Allah hanni fof haaɗat kono baadi en jibdini ha en tannidi ka hooram kala ko muusi kam meɗe foti arde mi haalduɗo e ma min dal ko ɗum addi kam garmi ko balla kam hen saɗa wawi hayso ko somide are yaade jaadoren balla kam walla so tawi joni a dañata yaade somi hooti hayso ko balɗe ɗiɗi ngara gabboda kam ngaram o yima o anduma woɗo ko jewtidɗa e makko Diallo mbaɗɗa jam tan alhamdulillah jam tan kay tabarakallah e jinmi ko waynademo janggo meɗe fata Dakar eyyi min e Rugi Kaja min de wona ɗum woni yiyandam min yiyandam ko ya awti ɗo Rugi sa woppimo ɗo o wonda e sukaɓe o nehe ɗo needi Fouta o anda ko woni Fouta ɓuuri nawdemo Dakar moni o needi Dakar naɗa Kaja mi yadani hen mi desino sago ɓaccimo ɗo ɗum kay mi miijaki ɗum woppude ɗo Rugi ne woni biddo debbo holmo goppittu mom oɗo wawna hay hoore mum haydara mi woppidemo ɗo mi woppanimo ɗo de komi nawo tanam accimo Rugi nehe ɗo ko cukalel wonda ɗo e sukaɓe nehe o needi Fouta a faami so Allah waɗi Dakar needi mum mo nanidi moƴƴiri kadi moƴƴani cukalel so woni ɗo wonde sukaɓe o newdima mumen on sanga so Allah wurnima haw heeɓi haqqille o andine ko foti andinede ko holko andinte o haalane ko cuuɗata ko yiɗa ande ko o haalane ɗum saabu so tinani ɗum janggo janggo so mawnini ko tinoyo ala ko wawi suuɗade aduna he ko ɗum noon tahi mi woppatamo ɗo andintemo ko andinte neɗɗo ne huccite cukalel wiyamo bamma wari yumma ko ɗum o andinte emo nan ɗum de o jogorani andude ha aduna daw firto mi haalanima tanam joɗaki ɗo koko yehi eyyi bisimilla sa haalnama a nanata kono kala ko tonngol dafi ma artete pere jomum rew tan eyyi ɗum ɗo kam janggat tan koto jomum andal sabu wala ko suuto hen eyyi Kaja ko hunde nde kalannomami eyyi ɗum mi winoma cahen mbiɗa muɗen dogdohuɓere noon juutata sa yiyani jomum tan nan less ɗum so waɗi bettanimi kadi mbeɗa anno ɗum woni ko kalannomami ko konngol joom gembe noon jaɓetake so nañere awo dawi konngol joom gembe jaɓetake so nañere awo dawi Kaja ɗum fof ko kalannomami kolluɗa noon yidde Haalpulaar ne mbiya noon yidde hotade yiide kala ko tongu dasi artata koye teppere jomum ɗum ɗo artata koye ma hande tampere nde e ko dañƴa hen ko fof an tampini hoorema an waɗi hoorema hay goɗɗo faani ɗum sona an
an tan fayi hoore ma sabu sa oppunomo ɗo henna o woni ɗo o neyi nedi Fouta o andi Fuutankagal o wondi e Fuutankoɓe ma won gueɗe kewɗe ko heɓani kadi on mbasama wawi famnede ko woni e dow mum ko haw fama tawa heɓani ɗo kono nawɗama koto ganda lolli anan sakuuji gueɗe han kadi cukalel holletake e hoore mum andata hoore mum ko ɗo wela yahata ɗo wela waɗata anandi ha ɓuurma sembe ko ɗum heptima ewa joni noon nan ɗon fatta e keeɗel kala ko ñoli kam luuɓat kala ko ñoli koko luuɓat eyyi ɗum tan gandumi hen mamu yimɓe hande ko ruttade galle mettuma ɗum no haydara gil garɗa mbeɗa mi welti an waɗi ƴettim congé gil nden ha hande mi yahan hôtel aɗa yewtim sa yihi mi yewet je suis obligé ko ɓamɗen ko yewtude gil garɗa mbarnate hakkille ma aɗa acci hen hakkille mi yiɗa won ko gandanɗa hoore ma natat ɗo yalta ɗo mbeɗa yiɗi gacca hen hakkille no fewi saabu aɗa nangguirmami comme no ɓiɗɗo mo jibinmi e nder reedam mbeɗa horsinma ha ɗon wawi haade te mbeɗa yiɗi kadi ko nafatma mbeɗa ñaaguima saabi Allah ko kalduɗen ko ɗo sa yeehi mbaɗa ɗum d'accord aɗa andi naggi fetti ɓiyum kono añani ɗum hakkude ma e taani no wayni fof a wawa dañde jiɗɗom ha foten jignaɓe ma walla kanko taani ko waɗata ko fof ko yiddem waɗi ɗum kono noon dañɗo suudu yummo fof ene jogui suudu baaba Rogi mbeɗa yiɗno ƴeewiya bamma Côte d'Ivoire aha kañ Rogi bamma ko jumɗo tan kono añani yumma añanim anne non jamais ponnoɗo sodande nenam kanŋe nawa ɗum makka teddina ɗum ala suwas so wona warde ɗum c'est soi-disant mon père miɗo guiji amin baddinayi on yoftana nenam